Adile lobbe lobba ni ra. Hami jola. Wala mi afuti adilla wala ebi. Afuti adilla. To sappa hami jilla mi yottini ma alkawal ma. Bai sai sedda. Abi mi yetti. O yirta jam. Yetti masin Allah di barka. Awdi ni ami min kiyon kai to. Zahara adon. Zeydan kadi. Hande balle tati mi yayi ma haba an bo. Ni be wattana. No a warta awa yide nder ɓernde am a kalora wargo wiccina ɗum ndiyam. Zaharawo urengol yide ma hebbini hendu duniyaru ɗo fuu. Innu adamajo foti heeɗa o fofayna. Oho aɗo mari gonga ngam mi satayno kanjum waɗi mo waray mi ɗaɓɓitima. Koni na nyawide on nangi maka. To mi neɓi mi waɗay sonde jamu banniɗo, amma mi ɗo lara ni mi nasti nder juuɗe ma on a nangi am a joggi am kiririp gam wallahi miɗo yiɗima on. mi andani noy goɗɗo waɗata. Allah miɗo yiɗima masin masin. Allah mi yiɗima. I take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to mind a silver screen of dark and sad goodbye. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Though it's easy to pretend, I know you're not a fool. Should've known better than to cheat a friend. A wasted chance that I feel given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you. Time can never mend the careless whispers of a good friend to the heart and mind. Ignorance is kind, but there's no comfort in the truth. The pain is the harder you find.
Wa amina alaikum salam. Jaratu nayo a wartina. o baba Yo on ɗiɗo na? oɗo sobajo amon. Yo ɗum sobajo mana? o baba Yo noy sukajo? a ñalli jam? me baba Jam ɓandu? jam ni Isoko taw isoko. To nastu kadi nastu jo in kuje ma. Sukajo ne heɓi ko anduɗamo na? baba ne bi sedda kam wallahi Kay to Allah mawɗo. na A baba wodi ceede? na A wodi ceede? na baba A wodi ceede hokka mi wurtoto. mi famay de nam O taw ceede dokkami ni noon gardata be mako on ɗo tokkidiri ceede ngalana. Allah a wala de. sedda on banni Noy wori ɗiɗi tan mi mari kanje tan marɗa? oho Bor ɗiɗi tan marɗa? To hokkam. na Dokkami mbimi du. da ɗum Ren mo oɗo wurto. Jaratu min kam mi wurtake miɗo wara. ceede am kam be majum warutu warude. way baba wurtina. oho o vurti bama ɗo malole ɗon o si am boro ɗiɗi am tan je lucci kay Woni baba waɗi amma makka waɗa ni. muyal pa ya wallahi yake a nasti nder ɗo o emi am aɗo mari ceede na ɗume aɗo mari ceede na mi wi mo mi ɗo mari o wi waddu woɗɗi mi wi ɗam boro ɗiɗi tella o wi waddu o si ceede am jonta moni kay bama ɗo kam banni kam ba en ɗo waɗi waya ɗi mari baba o waɗa bannin. furay sam a Allah hokkimo na. mi hokkimo waya anda baba on da wiyanno ɓe a wala ceede. anta dolciyel ɗo wala wala o ciyam boro ɗiɗi hunde man ɗum wonnam Allah an ka accu ham yami defina welo o mi ɗo yam. nana wallahi Minti ko tati ceede on mo tan. to mi waɗay ne mo waɗata kadi minti tati on tan. mo wattay a discothèque am Minti tati on mi tan. ɗanata ñamdu to on bo waɗata minti tati le acci le. Imperial o minti tati ni ɓendi. Ah. ha mi wara renu ni an ka minti bismillah. tati ɗi ɓendi miɗo wara. ala docciyel ɗo tampini am hayya way min pam ɓeri banni way miɗo jalnima le Zahara sedato jalni ay ɗo harnina wo e tegitanni. abawa ɓesdu waɗu pat ɗo harnina de. waɗu fo yanda seɗo veli This train don't carry no gamblers. This train. This
ya silminanan ɓe. assalamu alaikum. assalamu alaikum. wa aminu aleykum salam. ɗum ɓe en hoɓɓe malam. hoɗɓe na jotte min on yetti. jaɓɓama jotte min yetti. jotte on jaɓɓama boy jotte ni jotte ga en ni alaji ngare ga en jotte yowa on jaɓɓama jotte. Allah wonan jam ɓandu boɗɗum jamandu boɗɗum. yowa isoko jam ko ɗume ni yowa jamdal ɗon ɓawo jamdal ɗon iyaloji ko mon ɗume baba. yowa isoko mon ɓikkon am jam waddi on kasi So baba woɗi am ɗe feere mi yiɗi mi ƴema. Allah waɗ ɗum hunde nde andumi yowa sey tagu hokke jawabu man ɓikkon am. Oho baba wato ƴemde je mi yiɗi ƴemgo on kam wato mi yiɗi ƴemgo on temon wala ɓilla be jawmu en ceede. wala no jawmo ceede ɓilliranmi nde wala ko hawtatanmi be jawmo ceede en kam na tagu waɗan sani e maɓɓe o ko To baba ko waɗi mi ƴemima ƴamelo. na'am andi talaka en narrata be jawmu en jawle. Kanjum waɗi mi ƴemima. yo ceede ɗum kam woodi mo yelata margo ɗum na ɓikkon am wala mo yiɗa ceede ɗum kam kanje goni kurgun duniya ɓikkon am. min mo yiɗi riskugo na hande mi wiya mi yiɗa sani be jawmo ceede en haba mi foti ɗum na wayi ɗume waɗi ƴamɗe kulniɗe ɗo ɓikkon am jambo. To baba na'am mi yehi ha nder gesa jarne ma ami yarnanama sey mi tawi woodi ɓiɓɓe leɗɗe ɗon je ɓendi. To ha mi itta mi ko wala no mi ittira sey to mi ƴemima tawon hidde ko mi itta. to nde ta nasti gesa goɗɗo kam na dole muya ƴamamo ɓendalloje mako tawon puɗɗa ittugo tawi ittaɗe banni noon a ƴamaymo kam to jawmije duganake ma kam wirgu gesa man fune to a yiɗi e ɗume waɗi jamɗe ɗe. Wato ɓingel ma on mi laari mi yiɗi ha mi te'a ngel to Allah hokkiyam. jaratu am yo ɓiɗɗo am ɗo a tagu kam ɓiɗɗo goto pal mari ba dandite Allah accani tagu to ni jaratu am kam kanko kam a hakkilo kam cir ɓiɗɗo marɗo hakkilo keɓɗe mo fuu heɓi debbo o oɗon nananammi ni mbiyanmomi fuu o meeɗay salanagoyam. baba to wala muygal. na'am en yiɗi. Baba na'am a andi jottaɗo ɓe jawmu jawlen ɓe watta yakeji watoɗe ɗon kadi fakatɗe ɗon baba to aɗo wondi be amin bo ceede ɗo ɗe ɗon. ande a woodi ceede kam mi haɗetemo na ha ɓe dokkete tagu wiyatama hokkima amma tagu fotai wiya hokkatama kam amma lora jango nana jawabu oho tagu yewtidan e maako. to mi yetti barkama. mi yetti wa isoko Allah barkin na yo isoko mon isoko boy yowa ɓikkon am isoko boy. ɓira batel do tiyonani ceede o yiɗi bo o yiɗa pas to hokki amin ɓinguel ɗo. ɓinguel ɗo kam yowa to jaratu am jaɓimo kam ay tagu haɗa fotai haɗamo hokkanmo jaratu kam to jaratu jaɓi kam hokkanmo. wa aminu aleykum salam. woodi ko gejjitiɗɗana wala baba. simi baba mi wari ha mi barrama on a tefa anda ko moy. na'am a yiyatamo o wato a wari famnugam woodi woɗɓe kam hanay tagu hokkaɓe ɓiɗɗo mum fakat banni man ni. yowa ɗo kam tagu andan jawabu je hokkatamo ndikkade garɗa pamnuɗami isoko yowa isoko ma seseɗamon kadi isoko ma jur mi yetti yowa to ɓeɗo ɗo ɓe gardi ɓe ɗiɗo goto ƴamiyam ɓiɗɗo nden oɗo bo lorake jotta ɗo feere maako nda ko o wiyam walla kanko bo o yiɗi ɓiɗɗo man on o yiɗi soppugo oɗo kosngal gal ɓaawo to Allah am hollam gonga o to jawmo gonga jaɓi kam tagu faman ni ɗume woni ton
o baba hande ka on nyama nyamdu law sam yowa mbulam a wartoyi mbulam jaɓama jottani tagudannumi hande a wartay law hande allah hande mi sakiti pelel kuugal hami awa mi defina mon baba imperial on minti tati ni ɓendi warta on joɗa ga en ɗo ni ɓinguelam hande belka wari tawi am e saare aɗay iga gartuɗa tagguɗo ferti noon ɗo na to baba miɗo nana on to barkantejo am joɗa harɗo hande harɗo hayru wari tawimi o jaratu am ayu baba hande kam a yottake ɓangal baba ton ɓangi jotta be moy mi acci didda on to ɓinguel am an kam ni allah hokke barkantejo tan amin o allah hokke barkantejo dede no jogoriɗami ɗo enɗuɗami ɗo o allah ni allah hokke gorko ni enɗanɗoma an bo ɓinguel am amma baba taɓille to mi tawi mi dingan yerɓurgo mon ñamdu mon fajira e kikiɗe a ɓangal giɗaɗo ɓinguel am nana an ikoto hoorema sina to gorko ma duganake ma a ɗo kam gorko ma duganake ma kanjum ɗum kuwata to o duganake ma gaɗa gaddanami kam aa nana banni nde a yottake ɗum kana dole sey jaha ɓaade ko torotonmami ni allah hokke gorko barkantejo enɗowoma o wala ko baba yeloto ɗum ni bana illa ɓiɗɗo mum te'ake ɗo jooɗi jonde jam jonde hayru yowa kanjum ni gelontomami ɓinguelam o min ka komi yelotoni ɓe gaddananmi kubaruji ni aɗon nanani ko gorko ma wima o aɗo jogi tegal ma yowa a nani ko mbimi sika mi nani baba amma baba kanjum gelotomi min kam wala ko baba yelotoni ɓuuri ɗum baba mi nani belɗum ko on wiyam